Jooni eɗen nodda ɗo hooreejo sukaaɓe, o bismino en yimɓe ɓe e mbaadi ndaɓɓiri e tonngol. Naatanen hiirde nde. Haadi Dia, ko oɗo woni président sukaaɓe fedde Fulɓe Italie. Bisimilla. Donc, wonɗi men mbelamma yiide ɗo ɓesngu Fulɓe fof ene renndi ɗo. Taw kadi tawtoreede mawɓe men, duusooɓe men kala e sahaa. Ɗum noon en mbismiima banndiraaɓe fof. Ɗum ɗo kadi ko fartaŋŋe mawɗo wonande men, ma en kadi mbaaw yettude mawɓe men, fentannooɓe men ngol ɗo laawol, haa enen sukaaɓe hannde ngarɗen, mbaawɗen renndude ɗo, eɗen njuɓɓina hono ɗee ɗo geɗe. Sikki alaa, enen eɗen ngoonɗini no feewi doole cukaagu, e darnde cukaagu, e capacité kadi mo cukaagu waawi gollude, yiɗde sañde renndo mum e ɓamtude renndo mum. Eɗen ngoonɗini kadi wonde ko wiyetee l'avenir et le présent fedde Fulɓe ko cukaagu. Taw noon eɗen ceni, eɗen kelɗi, eɗen paranɗi, eɗen pelliti yiɗde daraade ndee ɗoon darnde. Hannde kadi ma wonan en fartaŋŋe wiyde gooto e men fof yo naamndito hoore mum. So tawii ko mi ɓii Pullo, so wonaa miin, hol gonoowo? So mi daraaki ɗo, hol darotooɗo? So wonaani hannde, mane jogori wonde? Ɗum ɗo noon, ma enen fof, walla wonanii men mbelamma kadi hawritde ɗo, eɗen mbaawi wiyde ko eɓɓoonde, e ko ngannduɗen walla ko tinɗen kam, ko nde ɗo fuɗɗi. Ɗum noon, ñaagoɗen tan ko yo juut, enen fof taw eɗen nanngondiri juuɗe e ɓerɗe. Kadi mbaawen ummaade e pulaagu tan, ngarten kadi e fedde Fulɓe. Tawnoo pulaagu renndini ko fof, kono fedde Fulɓe ko kañum naatti e pulaagu. Ɗum noon kadi ko message wonande men enen fof. Oɗo concert wonaa mbelamma tan, wonaa jirwinde nde tan, wonaa gulaali ɗi e ngamri ndi tan. Ko yiɗde kadi noddude cukaagu no artata e men, enen kala mbaawen abbaade e fedde Fulɓe. Tawnoo hono miijiyanke biyeteeɗo Frantz Fanon, o wii ko: chaque génération doit découvrir sa mission, l'accomplir ou la trahir. Ndeke noon en paami hannde, so tawii enen ɓe mbaawi arde ɗo, so mbaawi arde ɗo, ko faamde wonde enen hol mission mo njogiɗen, eɗen poti kadi timminde ɗum e mbaadi njooɗndi. Eɗen nganndi kadi renndo ɓamtata ɗum ko pinal. Pinal kadi tammbii ɗum ko naalankooɓe mum. Ɗum waɗi kadi ndewruɗon e ngal ɗo damal yiɗde haa jooni suuɗde, mawninde, ɓamtude pinal men, taw enen sukaaɓe kadi waawa wonde faaro men, inchallah. Ɗum noon on njaaraama, eɗen bismii.